Bandiraɓe sehlaɓe toɓeraji Jol Sare Jam hira mon hande ko ñalawma alet hawri ko 11 lewru janvier hitande ujunnaje 2025 habruji mon e ɗemgal Pular toɓɓe men ɓuuri mawnude ko Washington guiɗoɗen hono kanko Christine Noem gardiɗo entere leydi ndi o wi wonde ko maɓe neddi militaire uji kewɗi hande hakkude jamma dimanche e subaka altine toon to Minneapolis ɗum noon sibabu nde wallude rende yimɓe liggotoɓe e immigration toon to Washington hande ono kanko Donald Trump e nder kadi kongude gummiɗi toon to Maison Blanche e to affaire étrangère ɓe ñaguima américain ji wonɓe oɗo saha joni to Venezuela yo kañumen koyemen fof yo jaltu leydi ndi e wiide mabɓe toon kisal ala toon. Habruji men international toon to Proche-Orient Israël en wayno woni koye alerte oɗo saha joni tawde tuma wonde kamɓe États-Unis ɓe jiiɗi yande ko toon to Iran. Habruji men manawen toon kadi to Sénégal ono kanko sarɗiyanke biyeteɗo Anta Babacar Ngom ene wayno o ɗaɓɓi président leydi Sénégal yo kañum hoore mum yo sammina assemblée mabɓe national gasni ten habaruji men ko jokkodirde Tijane Niang goto e joɗaniɓe en toon to Nouakchott o rokka en ko jogani en hande ko fate coftal balɗi. sehlaɓe heddotoɓe radio Jol Sare no binɗen gardinti men ni habruji men guiɗoɗen ko toon to Washington e tugnade kadi kanko ministre de l'intérieur mo États-Unis Christine Noem ko haali o wi wonde ene wayno ko hakkunde dimanche e altine oɗo gonaɗo e wayno ko kamɓe gouvernement fédéral mabɓe neldi temedde yimɓe taw ko policier ji goɗɗi taw ko agent fédéral toon to Minneapolis ɗum noon kadi ne wayno ko ɗum ɗo fof ari kadi ko caggal nde kanko biyeteɗo René Goudou nde jaaro duuɓi capanɗe tati jiiɗi nde fella toon to Minneapolis taw fellim ko agent immigration koye wonde fof e nder konngol ngo wi wonde ko maɓe continue applique de loi toon to Minneapolis o so tawi won yimɓe aroɓe ne kolla fitinaji e surtout kadi ene darto yimɓe police ji gonɗi toon ɗi enen kada liggueyaji maɓe wadde ɗum opération ngaji ɗi mbaɗa toon ɗi oye ɗum ɗo ko crime aji donc maɓe nanggu jomumen e kadi jomumen ma nawe yesso cuuɗi ñawiru ko wawi wonde fof ene wayno kanko Christine Noem o haali ka ɗon haala kadi ko toon to Fox News télévision mo ganduɗa kamɓe laamu ngo ɓe ɓuuri hutorade hande toon to États-Unis tugnade kadi ko yalti toon to politique o hono kanko ministre toppitiɗo ko fate défense leydi ndi mo wiyata joni ministre toppitiɗo ko fate guerre hono kanko Peter Hegseth omon continue hande e annimo joguino en pour nawde hono kanko Mark Kelly donc sénateur jeeya toon to Arizona kañum hoore mum ko vétéran ko capitaine navy wonno pour wiide wonde kañum hoore mum ma ñaawoye taw ko militaire ñaawor ɗum e kadi ñaawor nde ni hade marde ko yiɗi ko wonde ko oɗon grade muɗum capitaine o usse e kadi kala ko yoɓeteno ko fate retraite muɗum o usse ɗum ɗo fof noon e wayno ko kanko Peter Hegseth tugnade hande ko yalti ene wayno ko o ɗamini ko gonɗo secrétaire général navy oɗo saha joni o kañum hoore mum yo wadde recommandation oɗon noon siftin ɗon ko kanko Donald Trump waɗi ɗum ɗon kadi ko neɗɗo mo meeɗani jogade expérience kono ene ɗamina kañum hoore mum ma wadde recommandation pour haalanamo kanko Peter Hegseth so tawi kanko Mark Kelly affaire ustugol pension makko ɗum noon kaalisaji ɗi o yoɓete caggal nde woni retraite ne wawi wonde walla kadi so tawi grade makko ne wawi ustede ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko hunde nde meeɗani yiyede e Amérique ko woodi ko kono ne wayno ko kanko Peter Hegseth o jaɓani heɗade yimɓe hay républicain ji ɗenkoɓe wajiroɓe mo wonde gueɗe ɗo waɗa ɗe ko hunde hawnaki ma arte mabɓe kamɓe koye mabɓe laamu Donald Trump soɓe goni e laamu e soɓe jalti fof arta e mabɓe kadi kamɓe républicain ji ko wawi wonde fof ene wayno ko yimɓe hewɓe taw koye kañum men koye armé gonno ko wonɓe retraite walla ko yimɓe avocat ji armé gonno kañumen koyemin kaali mbiɓe
ko hunde nde meɗani yiyede e kadi ko hunde hawnaki jogorani marsude ko wawi wonde fof kanko piite hexeɗo basi koye article 10 kodde mo États-Unis mo arme États-Unis pour kalowo holno militaire uji wonɓe actif holno grade uji men gustirte e kadi holno gueɗe ɗe ganduɗa paate jobdel mum guste sifti noon tan kanko secrétaire général gardiɗo Navy oɗo sawo wiyete Félan ene wayno koko Donald Trump waɗi ɗum ɗon tugnade hande sarɗiyankoɓe hay sinde wonde ko kanko Mark Kelly amo jogui défense moƴƴo ene wayno tawde ko yimɓe wonɓe toon to oɗo saha joni to Pentagon foof ko yimɓe ɓe ganduɗa supporteur uji Donald Trump ko Donald Trump waɗi ɗumen toon ene wawi ƴeftude tan kono noon e mabɓe mbadde koɓe jiiɗi wadde foof toon to Minneapolis tugnade hande article bindaɗo toon to Politico e mbi wonde ko ñalawma walla balɗe ɗiɗi caggal nde kanko rene gudde nde fellante one wayno ko sarɗiyankoɓe taw ko démocrate en jeehino toon to kassoji immigration pour ƴewtade yimɓe nangaɓe wonɓe toon ɓe kono ne wayno nde ɓe jettinde ɓe kaɗa nadde ɗum noon ko hunde nde ganduɗa en kanko Chris Noem ko baɗɗo kadi kuulal kesal wiide wonde ko kamɓe yimɓe sarɗiyankoɓe il faut ɓe ñaago ken wona yontere pour wiide wonde eɓe jiiya eɓe jillo ɗiɗon nokkuji kaso kono noon wayndi ko ɗum ɗo fof kadi ko kanko Chris Noem ko baɗɗo kuulal kesal pour wiide wonde ko hankadi kasoji gonɗi ɗi immigration jogui ɗi ene wayno ɗiɗon kasoji au lieu de hutorade kalis fédéral ko kalis goɗɗo gummotoɗo e one big beautiful bill ɗum ɗon ko kalis privé ɗum noon firti wonde ko so tawi ko kalis privé ɓe ngala kamɓe sarɗiyankoɓe ɓe ngala doole sinno woni no kalis fédéral tan ko gouvernement fédéral yoɓanno ɗum ko kalis gouvernement fédéral nden en wayno ko juge goto haalino e mois de décembre wi wonde ko kamɓe ardiɓe immigration walla kamɓe laamu mabɓe kamɓe Donald Trump ɓe mbawa hadde sarɗiyankoɓe arde e ɗiɗo kassoji nokkuji ɗi ganduɗa immigré ji ko hen mofta pour yilade ɗumen kamɓe e wiide mabɓe ɓeɗo sarɗiyankoɓe tato ene wayno kañumen koyɗe men toon ko ƴewde hollo condition ngaji yimɓe nangaɓe toon hol condition ngaji mbaɗa wonno e goɗɗon lawol ko kanko représentant de Ilhan Omar kanko biyeteɗo Angie Craig e kanko biyeteɗo Kelly Morrison ɓeɗo fof ene wayno ko sarɗiyankoɓe démocrate ɗon jeeyaɓe toon to Minnesota e yinnoɓe kadi yaade toon to kassoji ɗi immigration mofti yimɓe ñande Allah ɓen ɗo kono noon wayno oɗo saha joni koɓe haɗaɓe ɗum noon e wayno ko eɓen dutti kadi toon tribunal ƴewde hol gueɗe goɗɗe bawɗe waddede kono e wayno ko kanko Chris Noem wayno oɗo saha joni o wayli kuule ɗe ɗum noon ko kuulal kesal ngal waɗi wi wonde ko tawde oɗo kaso hutorto ko kalisaji gummiɗi oɗo bill privé ene wayno ko kamɓe sarɗiyankoɓe ala koɓe mbawi hen nder yamiron umminde toon to département d'état ɗum noon kadi ummi toon ko to présidence hono kanko Donald Trump ene wayno e kanko ministre député fati affaires étrangères o wi ɓe mbi oɗo saha joni ɓe ñaagui kala américain gonɗo toon to Venezuela yo yaltu leydi ndi ko yacci ɗum noon sibabude oɗo saha joni situation gonɗo toon o wona situation deeƴo ɓe wiide mabɓe kadi ene wayno ko tugui tan Nicolas Maduro nde nanggande ene wayno ko kamɓe Venezuela naɓe ɓe puɗɗima dadde yimɓe taw ɓe mbiyata ko yimɓe guerrier pour darnude ɗumen e laaɓi e ɗum noon kadi ko waddi bonandeji ko wawi wonde foof ɗum kadi ko hunde nde ganduɗa kanko Donald Trump omono continue hande mo haalde e Venezuela naɓe surtout ene ko fate pétrole gonɗo toon ko caggal nde o rendi e boto ñande aljuma ɓen ɗo compagnie ji goɗɗi pétrole pour haalde situation Venezuela et surtout situation ngaji pétrole toon to Amérique du Sud compagnie ji ene wani jaɓodirani e makko kanko Donald Trump plan mo waɗi ɗon pour ko fate pétrole no jeerirte en ummade toon to Venezuela siftinde on tan e wayno ko hande ne wayno ko kanko Donald Trump omono continue hande wiide ko alay sago pétrole gonɗo to Venezuela ko kamɓe Amérique mbawi wawde gére ɗum ko kamɓe kadi poti naftorade ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa laamu kesu gongu toon to Venezuela ngu jaɓani ɗum tan oɗo saha kono noon wayno gon jaaɓi kam au moins haaldudeɓe par voie diplomatique ko wawi wonde foof ɗum kadi manaw en toon to Venezuela e ñalawme yiyama toon to Caracas yimɓe hewɓe ene dendi toon to capital mabɓe kamɓe Venezuela noon ko seppoji pour noddude wiide wonde ko kanko Maduro e jumsude makko en wayno ko koye famille Venezuela ɓe jeeya donc il faut ko ɓe gartire ɓeɗo fof noon e wayno ko yimɓe ko ɓuuri hen hewde ko yimɓe supporteur uji kanko Nicolas Maduro yiyaka noon samedi hanki e hande dimanche wonde yimɓe kamɓe jeeyaɓe laamu ngu eɓe gone e ɗiɗon seppoji ko wawi wonde fof en wayno oɗo saha joni kamɓe
yimɓe toon to Venezuela kamɓe parti laamiɗo eɓe no continue hande fewnidde kala ko fate sécurité gonɗo toon siftin ɗon tan ko attaque banno toon ñande tati lewru janvier hitande ujunnaji 2026 taw kamɓe Amérique naaɓe nelli to meltiruji ɓe nangi honno Nicolas Maduro wiya ko ene wona ko famɗi fof yimɓe 20 maayi hen taw ko yimɓe liggotonoɓe sécurité ɗum noon ko militaire uji mabɓe kamɓe Venezuela naaɓe e militaire uji kadi jaaɓe toon to Cuba e tumnade kadi ko Donald Trump windi hande page muɗum Truth Social o wi wonde ko laamu wongol ko Cuba alay sago fellise signinde jaɓodiral ɗum noon ko gueɗe ɗe ganduɗa condition ngaji ɗe fawi mumen ɗum tardude ko jiiɗa ɗum noon kadi ene wayno ko yiyama kanko Donald Trump mo posti kadi e nder page makko social gueɗe ɗe ganduɗa en taw ko amateur goto haalno ɗum wi wonde ko kanko Marco Rubio ko kanko foti wonde président toon to Cuba ɗum noon ɗum ɗo fof noon ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump nden continue ɓeydanemo caɗele par ce que siftin ɗon balɗe ɗiɗi ɓennude walla yontere ɓennude mayirɗe muɗum en wonde ko républicain ji kewɗi jantino e démocrate en pour wiide wonde ko kanko Donald Trump il faut ko doole makko gusse haddemo déclare de guerre e leyɗele janan walla haddemo dogande habde leyɗele sibabude waylude laami muɗum ɗum noon so tawi mo haala oɗo sa joni mo yenoya Cuba e kadi mo hefta mo itta laamiɓe toon mo waɗa toon Marco Rubio ɗum noon haysinde ɗum ɗon wonani wawani wonde ɗum ɗo fof kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa en hawnaki ma yantu e ko démocrate en ko ɓuuri hewde e républicain ji seeɗa ko gullito e makko wiide wonde ko mona dogana wadde gueɗe ɗe ganduɗa waɗani ɗum campagne toon to Moyen-Orient tugnade kadi ko yalti journal Radio France International en woni ko kamɓe Israël ko Allah ko tension mawɗo woni toon oɗo saha joni e fewnitadeɓe sibabude ne huula wonde ko kamɓe États-Unis ɓe goni koye wadde peeje fof kadi ɓe beele mbaɗa intervention toon to Iran ɗum noon e tugnade konguɗi gommiɗo toon e gardidi leydi Iran e mbi wonde ko kala nde États-Unis yani mabɓe ene wayno ko kamɓe Iran mabɓe mbaɗa riposte ɗum noon ko militaire uji Amérique naaɓe wonɓe e Moyen-Orient e militaire uji Israël daɗata ko way wonde fof ene wayno oɗo saha joni ko kanko Donald Trump mono continue menace uji ɗi waɗata ɗum noon liste walla doggol ngol yaltino Iran e jeeya hen ene jeeya hen kadi hono Mexico ko way wonde fof oɗo saha joni anda ko holko jogori wadde kono noon sibabude toon to congrès kamɓe républicain ji ɓene ɓeydo hewde pour supportude démocrate en haddemo kanko Donald Trump gueɗe ɗe waɗata ɗe hawnaki ɗum ɗon kadi ne wawi addude kanko Donald Trump o rekkila gueɗe ɗe o wiyata miijo wadde surtout intervention toon to Iran walla toon to Mexique walla toon to Greenland e hewre muɗum toon to Sénégal e tugnade kadi e journal Dakar Actualité hono kanko sarɗiyanke biyeteɗo Anta Babacar Ngom ɗum noon gardiɗo parti biyeteɗo ARC noon ko alternative pour la relance citoyenne ene wayno o waɗi tourné makko toon to rew leydi ndi ɗum noon ene wayno ko bato makko cakkini ko waɗi ɗum ko toon to Dagana e ndinguɗon bato kadi kanko hoore makko wi wonde ko ñaagui président leydi Sénégal kañum hoore mum ene wayno ko yo sammine assemblée gontono e wiide makko kadi assemblée o ene wayno waɗani gueɗe ɗe menɗa kamɓe parti Pastef walla laamu ngu wino ma waɗan yimɓeɓe e ɗum ɗon kadi o haali kadi wi wolde ko ene wayno ko yimɓe jeeyaɓe lundu ngala konngol toon to assemblée haaluji men keɗɗetake ene wayno kadi temps mum doka ene kaala so tawi tour men yonti ko pamɗinaɗo ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa ene wona assemblée poɗɗo wonde assemblée nationale mo Sénégal andira woni oɗo saha joni ɓe jogui ko ɗum waɗi donc mo ñaagui kanko président mo leydi Sénégal o yo wadda dissoudre oɗo assemblée ɗum noon yo sammin ɗum ha woteji goɗɗi ƴefte walla ha woteji goɗɗi ƴefte pour sarɗiyankoɓe waɗɓe e mbawa suɓede taw ko caggal woteji bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare ma jokkodire Tidiane Niang joni ko fate coftal balle Tidiane Niang bisimilla musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio Wol Sare gadorɗen kabruji men coftal balle koye nder leydi Mauritanie jencude pottite championnat mo leydi Mauritanie Super D1 13e journée kiiɗe hannde FC Zeydan kañum heewi polgue yesso kippu ASC Douagne loggol gotol e ndiga ASC Sinim kañum jaɓɓino kippu Nakshot mo académie potel ngal wawi gase ko ɗekki 0-0 kippu Lixar heeɓi premiére victoire mum kiiɗe hannde championnat mo leydi Mauritanie yesso kippu FC Tabrak Zenit loggi ɗiɗi e ndiga kiiɗe hanki to stade municipal mo Keydi kippu Keydi FC kañum heɓno polgue yesso kippu Nakshot King loggol gotol e ndiga Sidi Touda signini contrat mum to kippu FC Zeydan oɗo Sidi Touda ummi ko to kippu FC Nouadhibou
jencuudi championnat mo leydi Mauritanie deuxième division potel kiyiɗe hande to stade mo Liksar. Olympique mo Sabr kañum hewndirno équipe FC Brakna potel ngal wawi gasiri ko dekki 0-0. championnat walo hitandu junnaji ɗe nogas joyi hitandu junnaji ɗe nogas jeegom Inter Arena kiyiɗe hande kippu Fas kañum heeɓi polgue yesso kippu ñanga taw ko logol gotol e ndiga. Jammel kañum hewdirno kippu Gaya potel ngal wawi gasiri ko dekki 2-2. jencuudi super coupe mo leydi Espagne kihiɗe hande to leydi Arabie Saoudi FC Barcelone no wi oɗo super coupe e yesso kippu Real Madrid loggi tati loggi ɗiɗi. Levante kañum hewdirno kippu Espagnol Barcelone potel ngal wawi gasiri ko dekki 1-2. Rayo Vallecano kañum hewdirno kippu Mallorca ko Rayo Vallecano wawi hebde polgu loggi ɗiɗi e loggol gotol. ñalawma janggo so woni 20h GMT FC Séville ma hewdir kippu Celta Vigo. championnat mo leydi Allemagne Bundesliga potel ñalawma hande Bayern de Munich kañum woni kippu Wolfsburg ha ɗiggi loggi jeetati e loggol gotol. coupe mo leydi France pottitte ñalawma hande Olympique Lyonnais kañum elmini Lille taw ko loggi ɗiɗi e loggol gotol. Loma kañum hewdirno kippu Nancy potel ngal wawno gasiri ko dekki 0-0 tuma nde pay fawpeta ko kippu Loma wawi hebde polgu loggi nayyi loggol gotol. Metz kañum hewdirno kippu Montpellier ko Montpellier wawi hebde polgu loggi nayyi ndiga. Nantes kañum hewdirno kippu Nice potel ngal wawi gasiri ko dekki 1-2 nde pay fawpeta ko Nice wawi hebde polgu loggi joyi loggi tati. ñalawma janggo so woni 20h10 Paris Saint-Germain ma hewdir kippu Paris FC. Serie A italien ñalawma hande Inter de Milan kañum hewdirno kippu Napoli potel ngal wawi gasiri ko dekki 2-2. AS Verona kañum jaɓino kippu Lazio ko Lazio wawi hebde polgu loggol gotol e ndiga. Fiorentina kañum hewdirno kippu Milan AC potel ngal wawi gasiri ko dekki 1-2. en calmini hettiyankoɓe radio Wolsare to mbawi wonde foof wonno ko Tijane Niang Nouakchott gam radio Wolsare International. Tijane Niang a jarama. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Wolsare haɓrude min jogonoon hannde ɗemgal Pulaar gasi ha laaɓi to banggue coftorɓe to ko Tijane Niang walli en hen ɗum en jetti Foutanki Diaw balluɗen ha gueɗɗe fof jaari yeeso ko musidɗo mon Amadou Touré haaldata e moɗon yen mbaali jaam on jarama.